bandiraɓe julɓe ko yiɗi fof ko yiɗi heɗen ƴetta Allah e nelaɗo julene rasulullahi sallllahu alayhi wa sallam jetten yumma jetten baaba jetten beltiɗo e jettuɗo Allah e dennagal mo tawɗen ɗo e tawɗo en ɗo bandiraɓe Koutal e ko tan Koutal en kono kala salminama a duwanama yettama sababu kawral men ɗon ko ɗum feere welɓe feere nde gandanɗa hoore ko ɓamtude leñol mawnide aadagal e cosan nde wonɗo neɗɗo ala ko dañi ko wona gonka mum neɗɗo ala ko dañi ko wona aada mum ala ko timmini neɗɗankagal neɗɗo ko wona neydi mum ala ko waɗi neɗɗo ko wona neyare feere nde noon ɗene peeja faade heddi ɓe mbi wene cuɓa horaɓe koɓe ɗiɗo kawɗineɓe ɗo ɓe jari ala joom bawal ne wiye Samba Pedro Sadio Ban Malick Kane naalake pullo betinaɗo fulɓe fulɓe na belto sagande pulago dawri ɓe lamma nde ɓe noddi ɗum kam ardi e sirimantal mo jawweli kala ko wona jaam ko jaam ɓuuri wel Allah rokku en jaam e kellal e kisal balle juuɗe e battane moƴƴe Allah waɗi oɗen immi koye julde mawde ɓene ñaago yimɓe Allah joguiɗo o jaam Allah rokku en tawede tawtoɗen heɗen ɓe ñaago yafuya heɗen ɓe jarloɗen ɓe jaafo ɗen ñaago Allah rokku en tawtoɗen taweɗen e taɗen e jaam heɗen kisi heɗen daɗi heɗen dandi heɗen beldi heɗen mbawri heɗen muñdorini enen dañdi jaam e teddugal e teraga e en ɗam nde wonɗo ɗum ɗon woni timmina gurdam neɗɗo wadde fedde jokkere en ɗam si wiyama noddi lappol expérimental jawweli anani konngol ngol ko gotol jawweli e en ɗam tuɗum seeɗa wiyete ko jaam bugum wadde kay ko jaam jinmi e jawweli e en ɗam wadde kay ɗum ɗon waɗi firnde ɗum ɗon waɗi fayda ha no feewi walla Allah yaadini yaadigal ngal e ɓoyna gondigal ngal wadda hen beldal e bawral e balɗe juuɗe e battane moƴƴe ko heddi ko noon Hassane Guiri Ndiari jaalala joom bawal Samba Pedro Sadio Ban Malick Kane hakkude ma e keccel Kalidou Diary wande gorgui Kalidou Diary ina wiye Saydou Ifra Saydou Pourel wande keccel mo Ifra Saydou Pourel gorko pula urruma dañi urɗano mo dañani urɗano tako Saydou Ba an e yimɓe ma an e fedde ma e mbotay ma e teddugal ma e faydagal ma e neɗɗankagal ma min mbima jaam hiirema ta yawol ala yawre Allah nde wonɗo ko salminte koye neɗɗo jaam hiiri ko duwaw kono yawrude kay ko duwa éliman jaam kirɗon ko duwaw kono yawrude kay ko duwaw saabu goto kala yiiɗi ko jaam jaam o tawi mo faftat mo tegoto koye nder gurdam wadde jaam hiiri ko duwaw kono yawrude kay ko duwaw bandiraɓe Koutal on mbiyama jaam hiire moon ko heddi ko noon sen darima ɗo e Koutal eɗen jogui ko kalɗen no feewi Allah waɗi nala kegal kewgal hawriɗo sababu ñalande nde taɓe mbaɗini soutenir ñalande nde e teddinde ñalande nde e mawnide pulago e aado e tawangal ngal yiyama ɗo Ndiaye Ba yiyama ɗo Beso Julli yiyama ɗo Siraka Faye nalla kegal kewgal kawriɗo tabagu ñalande nde wadde kay ɗon gandi nde ɗo ñalande fuyani taga nalla kegal Hassane Guiri Ndiari jaalala joom babal nodda ɗo hande ko wiyete Koutal e le 7 et 6 mois l'an 2026 ina waɗi ñalade dimanche ɗo hande ko wiyete Koutal Abdou Wague koto central fulɓe ɗo ɓooyi kadi arede naala kegal ɗo naala kegal ɓooyi arde wadde kay kala ko waɗa e Koutal e naala kegal Koutal naɓe ne gandi kala ko haala ɗo ne gandi kala ko yima ɗo ne gandi woɗinoɗo hakkude men mo gandanɗa kawiyete Mamadou Ladji Birom Djibe woɗinoɗo hakkude men mo gandanɗa kawiyete biyeteno Mama Lay Samba Goje Diawo gorko ɓuura mumen ɗo ɓuuri men bandiraɓe ko wiyete ɗo e Koutal Abdou Wague kono noon hakkude men e biyeteno Mamadou Hamɓe Boucar Camara Gannoura naaɓe ga woni ɗo hakkude men mo gandanɗa ka wiyete Mamadou Hamɓe Boucar Camara mbimi ko aynaɓe mbara naaɓe ga so wiyama mbara noon en jahat mbara Lumbel so wiyama mbara en gartat ɗo e Koutal so wiyama jaara en jahat to e ko wiyete Fatick belgo Dioula Diaris Alay Samba Ñanka wadde Hassane Guiri Ndiari jaalala joom bawal hakkude ma e bandiraɓe fulɓe ɓe hakkude ma e rendagal e renduɓe jemmo onon kala goto kala salminama duwanama yettama ko heddi ko Elimane Demba Juma Juuba Elimane Demba susaynide Sara Wali Jam e dejaɓe jinaki jaam an yaadum e to e gac sen jeeyi gañ noon biyeten Amadou Coumba Hawa Juma Coumba sen woni e commune de gañ noon biyeten Hassane Diary Coumba ne wiye Hassane Birom Juma gorko pullo on najo soytuɗo yeware
o ɓuri men e commune e gadio ɓuri men to bandiraɓe seeɓi ɗum koye lawol Dakaru Ndiaye e watta ka Elima Demba Juma Jiito Elima Demba sutoynene Sara Wali Jam e heewiɗo kawɗen e ngal ɗo teddungal an ardi fedde nde gandanɗa hoorema ko fedde ittude yaware wonde e radio Sénégal ɗo e nder Kaolack he radio ji kewɗi a teskama heeɗi wonde ala ko taguiɗa teske ko wona moƴƴere ma e gandal ma e yidde ma leñol ngol e mawnude ɗemgal ngal e aada o e tawagal ngal newno ɗum timminta neɗɗankagal neɗɗo wadde kay jime kam ƴette kam mante kam jaare kam ko heddi ko hakkude pulago e nalankegal Assane Guiɗo yero lungu jiɓe de Bahari Mbaykode bisimilla moon yero mama galo ko jammar wonno yero mama galo ko jammar wonno kono jamare galle boyi darbi be fulbe Kedel kali du jari fulururba Tedaur dano paino du manano taga Hokumba keri bo karamamadu bujil Kori tibi fadu lama Tibi fete seras Mamudu biram tibe Bibi fullo goto kalai wajimum Fulbe hurur bebe Kono jambare galboy der fulbe hurur be Tamare galboy del fulbe hurur be Allo Tamare galboy del fulbe hurur be Say
Tayni biyani kari. Huya hurura ba. Miguel kali bijari pertiga ele. Ay da bibiyal. Warbe jamaro bela salum. Tayni biyani tari. Ali tari. Fulurura pa. Baby fullo. Kilo hamane bil. Bismillah mana elas malik. Elas malik. Elas malik. Elas malik. Bismillah mana kidu alikari. Koda maragal lagi. Kamaragal hanne dumjida.
chabe bohi sudu chabe bohi magiela mucha hogo magiela mucha magiela mucha hogo ai di morita hakunge foi de será me do foi
yimɗa ko morso ɓoyɗo yimede te morso wona massaɗɗo sabu annaka ndenka annaka ndenka wadde kay Allah reeni ko morso ɓoyɗo yimede kono morso masata mimi de ɗum noon mi jagganima weɓili junnaje nayyi kono tawima noon biyeteɗo Bacci Boy Diawo Bacci Boy Diawo noon gorko pulo jiguitake e sare bano o jiguitake Badi Baba Gadam o jiguitake to e leddi Casamance gami ndewde Samba Jeges Samba Penda Wuri Hawa ɗum ko to e korol ma jaariɓe oyi Kabila mi waɗima 5 juɗere oyi wona tara mbiɗa wetti jemma hannde o kami nanindira jemma o taw ko fedde enɗam nde wonno annaka enɗam caggal enɗam ko yidde nde wonno kala ko wona yidde woni gonga oyi mi wiyanima ɗon 5 junere holmo jaabi konngol Biyeteɗo Hawa Sarr Hawa guila Hawa me galalaɗe oyi mi wiyanima 1000 francs kaydol temeɗe ɗiɗi jaabi konngol keccel Kalidou Diary wonde gori Kalidou Diary kay wiyete keccel Ibra Saydou Fourel wonde Ibra Saydou Fourel oyi mi waɗi biyeɗo 1000 mbimi holmo jaabi konngol Tuloba Samba Ramata wonde Farmata Samba Ramata seeri Ceerno Sadio Bale Billel mbimi gorko jaabinajo jaabinajo heewa fayida o gorko jiguitake Guinguinéo oyi 2000 oyi Kabila wuri weeranama sarkiɗo holmo jaabi konngol hande jaabi konngol mo ganduɗa kene Keccel Ndiaye Keccel Ndiaye togata Keccel Kalidou Diary oyi mi weerima 1000 francs kaydol temeɗe ɗiɗi mbimi nder ɗum jaabi konngol Ali Diary Ali Diary wi 2000 temene nayyi oyi Kabila woni weeranama sarkiɗo mimi jaral ko heddi kono bisimilla aɗa wayi asarkiri kadi jalala jomba o Samba Penda Sadio Bambali Ka Jama fulde bijeni baba me diga beji te jeegi diga jama fulde ko kala anyami ma jippo fa kamo jippo gondi gondi de manki ay wadi wofu don
dama ho kalala ma illa bala dama halal ma gana falma hebi misira lamno kanno lamne te kalala ma kanno lamne te halal ma kamure ma hami wali gale kuta labdu wage wala kuta labdu wage he fulbe be tedini mi kalala e kariya billa majabadi he bibi kilo ketel kali du jari bimani ali jari pullo hururo pa kalala bibi ali jari pullo hururo jido he bibi mata madai tedini yara gide walla metu jari si e balla pinta pa pullo jeri kalala ma nenne fala sadi millo nenne fala e kariya billa majapadi e agire walla metu charisi ma metu charisi bimi amanu sambabla kalala amadi sambabla juri mi chawa panna kalala hey re ma moja biji sira irama biji sira jegi giro sedili mi kalala agira ga jal khali du jari kalala mimi ketel mu kali du jari pannu temba kalala kargi dam gida wele dillo dida pelado ma ho he mimi kono me troida pello didam kalala gida e kariya billo majambadi e ala bura gummatu bel tedili mi kalala kali bura gummatu bel gol ko talabtu wage azada tallo jeri kalala gida e walla billo idi sare kalala he bibi gira walla tena ba fatu ngone mi madino ko sel mi hiti yekidam e wallo di mi maria tali pale kudala pruwage kalala e yara ma tallo teri ba illetine orura paketel kali du jari kalala e gina walla mi mani tala saw hebi mi de jari me de dili mi kalala e yara gina walla me tu jari si kalala maimuna tallo teri mi hiti gidam kalala mi wali gal kudala pruwage kalala he mi giro khechel khali du jari kalala pati wa java palla mi hiti gidam elo de makam do ke mi hiti gido he bibi giro walla metu charisi ma metu charisi sabhane tadili mi kalala gida he mi dehi do hakku jegi aya tu jegi sadima amadu samadu fe aya tu jegi challa bibi siddo hore mummo e kaza to henga la ka salum kalala he bibi gire fet henga na ka salum kalala
Maya tuje ki jallo amma pare sira kalala gira walla bi mani hawa kalo kalala gadi ya bi hilla majwamu halibu bagal sobel bi diye dimo kalala halibu bagal sobel bi diye gidam Bibi hilla majabadi kala lagi. Iyay, mimi diye gidam. Habibali kala kuda laktu lage kala la. Ami dai de selam ali thalla nan la tamme. Ekari abi hilla majabadi kala la. Hatara babullo seri bohilleti ne odo gira ketel khali du jari kalala bibi gira balla hamar bilta tido hamar bilta sarima bibi gira gira balla hamar bilta tido kalala Mamudi firol juwe fete sera bijo tome Ekadi abi yomo jomani Ekida wala be mani no ko jufa Mana ko jufa jai mimi hiti ekidam Bibi kira wala no ko senti do kala Elaga chantari habi hillo tala job. Yagira wala bi mani fatu job. Sira dalla seri bo illati ne kalala. Toli bi selam lide sampion dido. Ma lide sampion bibi hamadu sammanju fel. Ekari walla habla jawa palla kala habla jawa palla gole maju mi jotomi mimi gira hamadu bi samadu fel kal ekari abi illo majambadi kar gida wali sakalende waji mumho Mimi goli kaujiro ida bello si sam kala. Iyay! Eka bella banga samjeme. He bibi gida ka bella banga samjeme kala. Samgoro kala gida seliya manu sammanju fer kala la. Eka niya billo chawa palla. Abadi boy jawo bibi hitiye gidam Abadi boy jawo nara sare bachiyolo Bibi dondi mi gurum no sajekar Ma gurum no sajekar ngole kuta Allah duwage Evi on samgoro kala gidam Kodo kala gida hom tilio sada ni teddi Hamadu mamadu le dhami sare hai unno kala Eyala gida alla samma soverti do ka Mamudu bidev gida jaden hai kala bijo tomi Hamadu mariya mahagida teddi Ekari abi illa majwam kala Korgidam gidam mere jimi sile fatu ja Majile fatu kala fuli gida chava palla Mimi illa majwadi kala Majile fatu kala fuli jimi chava palla kala Ekari abi illa majwadi kala Maya babullo jiro kala
Ebide mahaba selipa. Fariba ture ture hamadu ahorani. Ejari kali dutari mohillatine kalala. Dari kali dutari pullahu raba. Bari bari bakul mi mani seli bari. Bimani seli bari hami lama jabari. Ekari hami lama jabari kalala. Seli bari bimi eti ekidam. Eya kina sama eke bahillati ne kalala. Masama safer, bimi sama safer jido kalala. Masama safer, bimi safer bachi boy. Harabi le kuda labdu bage kalala. Elana rabi le kuda labdu bage kalala. Cari kali di cari bimani kidam kalala. Cari kali di cari और बंदूकों की खाली दो बीबी की लगे चल खाली di cari kalala एला समय के महिला जीने kalala एकिना आली सारी महिला जीने kalala बीमानी आली सारी बीबी जी एकिदम Abdullahi alaji man kumba kare biya dina du kumba temma jinga dino kala e kariya billa majabadi wala kudal wali kam mi hillo kolleilo mi gira rabu sammo illetine Rabu sammo jiro Pachi bohi jawo panna Pachi bohi jawo panna ja Jawo panna bibi sunu jawo bohi Alaji Malik Malik, Bati boy, Jawa palla, Jawa Jerry, Zulu Jabe boy, Magira Lamu Jaogo, Lady Buritani Wando, Jawa Jerry, Bati boy, Jawa palla. Jerry, Zabi Sarabatiola. Party boy, Javo, Lady Casamas. Purda Karai, Purda Casamas, Purda Lagam, Purda Sare Batiolo. Javo Jerry. Magino, Madu pizza, Pido. Mimi no go to Fadai, no go sell. Umika, Jallo Jerry. Sado Sane. Mimi Sado Sane. Jawa Jerry. Abdullahi Jawa Palaja Sudu Jabe boy Sudu Jabe nu boy Efulbe Banno Ardoji Jabe Banno Ardoji Jabe Kauritil no fulbe Lady Muritani Jabe Banno Ardoji Jabe Kauritil no bibe fulbe Mimi makam joke sare umadulli labe sare malhaw tura puya bha jawo
filta Bimi elima temmatuma Kidolonol Elima temmatuma jallo jeri Amadou Samadou fel Leader champion Sadamale Sadamai Pullo I big low Amadou Samadou fel Kali Dutari Janaba Uruba Janaba Kali Dutari Fullo di Mimi Fullo Gorgi Kali Dutari Maribuya Kobatoki Dane Mayo Kali Maribuya Kobatoki Dane Mayo Bimi Mbato Atamandai Bimi Mbato Atamandai Kutal Abdurage Bimi Veli Kam Umuka Mosbalo Kali Jaila Bakali Dutari Bibi Jaila Bakali Dutari Pullo Nogoi jai, nogoi du fajai. Kali kala Ahmad filta, kala nogoi Ahmad filta, kala nogoi du fajai. Mami kudahal labdu age fulbe betedele Tani hibe du fajai Kari bibe fulbe konten langon helja Jawo jeri basote dile Mimi baso atamandai Mimi baso atamandai Dai tata dai burugalam dai ja Bimi no koi du fandai Ummi ba bot la velikam Ummi di do pullo Kali galo taba Galo Amadou Bilta Mimi Galo Amadou Bilta Kali Magadisa Kali Mamadou Bojil Mimi Magad Isa Kali Pullo Dami Daga Kam Fulbe Amadou Bakeri Bokar Mamadou Bojil Jarabal Matabadi Kesel Kali Dudari Jarabal Jarabali